Lanndal hikki ngal ɗo ngal ko yowiti e yimɓe ko ɓe innata rider, par wonde woɓɓe ara no waɗi ɗo ko innete Deliveroo, ɓe naɓay ñaameteeji e motooji. Jooni no ñaameteeji ɗi ɓe ƴettata beere. Kono par wonde haray kose on no jilli toon seeɗa. Haray ko honɗum woni ñaawoore kon ko ɓe ƴettata ɗon, ordinaire mo ɓe jonna on tawa par wonde ɗum ɗon haray no jilli nder toon? Lanndal ngal ɗo ko délivrooɓe, naɓooɓe ñaameteeji, commande ji, itta ka restaurant ji, naɓana yimɓe ɓen ka cuuɗi. Bon, ɓe wi wo haray beere alaa toon. Kono ñaameteeji goo haray teewu kose non, koso koso na no watta nder toon. Haray ƴettugol ɗum ɗon naɓa. Ko honɗum woni ñaawoore mum? Si tawii wonaa julɗo wona e naɓaneede, na ella. O dagi jonnugol keefeero teewu kose. Ko woni dagaaki servugol beere nden. Rondagol naɓa. Beere nden kan no haɗa moƴƴingol, yeeyugol, rondagol, soodugol. E noone wo noon noon tigi waɗiri ɗon 10 no huɗaaɓe. Kono si ko teewu kose o, o tawto na julɗo on naɓante, haray mo waawi naɓude, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray ɓee ɗo ɓe lanndii ɗo wano ka leyɗe ga ɓe haɗi e teddingol suddiiɗo. Wo si on tigi non teddinaali sudduɗo, haray ko honno sariya diina kan inne ko yowiti e mum? Lanndal hikkingal ɗon ngal, lanndal hikkingal ɗon ngal ko yowiti e goɗɗo, kanko e neene makko ɓe pooɗondira, sabu o neene makko tawa yiɗaa ɓeyngu makko. Inna mo si tawi o ɗoftoto ɓe, o sertay e ɓeyngu makko. Jooni noon kanko mo yiɗi ɓeyngu makko, o faalaa yo ɓe sertu. Jooni noon no anndaa sariya no inna neene on haray koye ɗofte, haray ko honɗum woni ñaawoore nden ɗon? Ɓeeɗo ko lanndi jooni, ko si yumma aaden yamirii mo yo accitu ɓeyngu makko, puisque yumma makko e ɓeyngu makko febba, yumma makko yiɗaa ɓeyngu makko, ma ɓeyngu makko teddinaa yumma makko. Jooni noon kanko ko yette soojo ɓeyngu makko no wela mo moƴƴi noon. O faalaaka yeddugol yumma makko yo, o faalaaka sertugol e ɓeyngu makko. Jooni noon yumma makko no waawi wiide jooni ko imma ƴetta ɓeyngu ma, min ara en du'ondiri. Ma ƴetta mi accita ɓeyngu ma. Ko on no watta. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo henjindir ɓe. Yo naɓir mo be feere. Dagaaki ka o lorrira yumma makko ɓeyngu makko, dagaaki ka o lorrira ɓeyngu makko yumma makko. Yo eto ɓe, o heñindira ɓe mo ɓe wona feere. Ko ɗum ɗon woni ko haani kon, o jonnita mo ɓe haqqe mum. Yo teddin yumma makko, o annda yumma makko ko yumma makko. Kono wonaa farilla ɓe o accita ɓeyngu makko. Ɗum ɗo ko konngol, konnguɗi karamokooɓe ɓen, fii kala ko ɓen ɓuri fanɗude, kono min ko ɓen ɗum mi tawti. No woodi wiiɓe no waɗɗii mo yo accitu. Ɓen ɗon dalil maɓɓe, ani ɓe inni si woni ko yumma ma, woni ko ben ma wii ya accutu ɓeyngu ma, ko ya accutu. Ko honɗum woni dalil? Dalil maɓɓe, Abdullah ibn Umar, o arno tawi Nelaaɗo. O wii, "Ha, Nelaaɗo, ben am Umar wii yo mi accutu ɓeyngu am, min no ɓeyngu am no welan mi ha. Ko honɗum maakuɗon?" O maaki, "Ati abaka, ɗofto ben ma." Ani ɓuri si tawi lanndike karamokoojo, karamokoojo jaabike tawi naa ko faalanoo ko, o dumminoto. En anndaa noon Abdullah ibn Umar o dummino ma, o dummino noon ki almuhim. Hadiise o ko haa ɗon ari. Laaɗo maaki ɗofto ben ma. Ko honɗum Abdullah ibn Umar wanno, en anndaa kono ko feeñi kon, o waɗayno. Nelaaɗo maakata yo waɗ huunde o ronka nde waɗde. Ɓee ɗoo ɓe yiyaare noon, kono ko ɓuri, ko min on ko mi suɓi, ko wonde ko yo eto ɓeyngu makko e yumma makko mo ɓe wona feere. Mo ɓe o jonnita ɗon haqqeeji mum ɗum, o jeeja yumma makko moƴƴi. O eto ɓe, "Neene, mi ɓeyngu am no welammi. Accee jooni kono o tampintaa on, o lorrataa on, o yennataa on aduna few." O yeeto kadi sonnaajo on noon, yo eto o teddina yumma makko, o eto o multa ɓe, kanko kadi o ndaara no o waawa hettude giggol makko. Kono no woodi yummiraaɓe goo ɓe welaa, ɓe siinay ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe. Ɓe ƴettay mo siina ɓaleejo kirkir, woɓɓe goo, naa fof. Wano woni ko sonnaaɓe goo kadi, ɓe haajaaka, ɓe teddintaa esiraaɓe maɓɓe, ɓe teddintaa yumma, yani moodi maɓɓe, ko ɓen tan ko hucca haddo. A taw to hucca haddo, hein? Ka on faamaali on istilaama. Ɓe ne, miɗo wonde hucca haddo. Si jiwɓe ɓe wowliri noon, mi maana hiɓe wondi e yumma moodi maɓɓe. Ɓen ɓe wiyata hujja haddo. Ɓen, woɓɓe no boni needi haa hakkunde mum e esira e muɗum. En tout cas, yo jogo ɓeyngu makko kono yo ɗofto yumma makko, ko billahi tawfiq.